Ablaye Bari ko goto e sagataɓe jaaɓo ko tewi Alassane Samba Sow o jogi ayawo duɗal gaynako bandiraɓe debbo tedduɗo woni jooɗi Salah Samba Ba Mansour Diallo ne jooɗi ene tawtara yewtere nde jaati e wondude Abdoul Diallo e o limi kala noon juuma dendagal pulaku ɓe nder tan min calmini Amadou Diallo no mbiɗani ko noon sen jooɗima ɗo hannde en kawritiɗo guilɗiyankoɓe leñol ngol jamareɓe leñol ngol seereɓe leñol ngol wambaɓe leñol ngol woni laɓgol seede pulaku ngol settata ko fenare e wajibu mbaɗen hono ni jaati sabu alhamdulillah rabbil alamin Allah ɗen gandi hannde hakkillaji julɓe foni ɗo e Madina Gounass kono hakkillaji leñol ngol foni ɗo e Madina Gounass yalla yoɓ ceerno e seeɗa mum e ɗum ɗo ko wajibu amen pullo amoɓe so neɗɗo waɗani ko foti waɗata koko fotani arɗo fa kunda jaalawali Alaji Samba Jenguni wadde noon ɗum ɗo ko fodde lappol seede pulagu min gara min calmina on min bismo hoɓɓe ɓe min ceerto golle ɗe min mbawi settade e leñol ngol ɗum noon Amadou Diallo haade meɗen woɗɗoyde ko salminde dendagal ɓiɓɓe fulɓe to mbawi tawede giɗo min sehil men noon ceerno Alaji Mahmoudou Dialalou Dine Ba waliw ɓi waliw tano jettiɗo Allah jettinowo Allah ganda ko gano o walli diine l'islam o walli pulaku dendagal ɓesgu ceerno men tan e dendagal ɓesgu dental ngal e dendagal leñol ngol to wawi wonde fof min calmini jaram no feewi ko haali ɗo ko takkiri noon joni noon ko an jogui gollal nde won noon mbatta ko ɓuurtiide aɗa wawno haadde tan galle ma aɗa wawno kadi faade banggueji goɗɗi kono a ari bismade hoɓɓe wadde ko an ɗo woto yewtere a haali gonga Diallo ɗum ɗo ko fodde amen tan e nde wonno leñol ngol mawɓe men ɓe puyanoɓe ɗayano nde ɓe tafi kinde ɗe o wiya pullo gaynako o wiya pullo koɗo o wiya pullo tafo o wiya pullo ɗatowo no gomi wiide ni so wiyama pulaɓe enen fof ɓorde ɗen witte goto wutte leñol men ko goto yen fulɓe ɗemgal men ko gotal ko pulal walla pular walla fulfulde jikku men ko goto woni pulagu ngu woni fina tawaɗo wadde goto kala monidita ko banggue heeji o ɗiɗo kolli kadi aɗa andi siraji diine o sababu mu rendini ɗo aduna o ceerno Alaji Mamadou Sy o namnonoma ko faate hoddu wiide tawma fof ko ɗon ɓeydatuma o koko maayi leggal ngal koko maayi leydi ɗi koko maayi cegeneji ɗi ko noon so tawima e alliyankagal ɓeyduma to so tawima e gueɗe nokkuji goɗɗi kadi ɓeyduma to so hoddu dilliɗo noon min kuccodiri e jabol Pulaar ɗo e Gounass ɗo min jetta Allah ɗum tawin koye alliyankagal saabu enen fof koye almudagal e en jeeten ko hen tongiɗen eɗen ñaago Yallah ɓoyno gurdam ceerna no mbiɗani e ko Daka ujunnaje ɗiɗi e nogas jeegom temedde e 6 aduna o fof hawri hay goto windaka leetere hay goto téléfinaka yimɓeɓe nooti ko noddago Allah ɓe nooti ko noddago annabi sallllahu alayhi wa sallam ɓe noddi ko nooti ko noddago Setti Diagne noddago ceerno e yewtere nde noon titode muɗum o mbiɗen ni ko diine e pinal Abou Mamadou Bali hono ɗum ɗo hani yarude maw ara hen wona Samba Hammadi Alpha en ma ngari hen ƴeeɓiyan on saabu so wiyama diine e pinal so fulɓe jooɗimane kaal ɗum ɗum enen eɗen jetti hen Allah no feewi ko saabi nde diine l'islam ari o kala ko tawno fulɓe diine l'islam kala ko fulɓe jamma diine l'islam yewtani kala ko fulɓe gaño diine l'islam hari min enen gandi min fof ne yaadi diine wadde so ɗum wiyama pullo ne hani o tinno ko addi fof o tinno e diine makko to addi fof kala to tawa yo tawre diine makko nde wonno kala ko neɗɗo andi sa anda Allah nimsiya ko ganduɗa ko ɗum saabi enen fulɓe ko en cuuɗi ko Allah waɗi enen fulɓe ko en moƴƴuɓe enen fulɓe ko en rimɓe wadde noon so toɓɓere nde wiyama diine pinal ɗum ko hunde hande no feewi miijo moƴƴo jaati wasiya min tan haade men woɗɗoyde diine men woto rimto pinal men tawde wona hen pinal ngal kadi yo tongo e diine he nde wonno kala ko gollata e aduna ko ɗon keɓata Allah ko ɗon mbasata Allah nder leƴƴi ɗi en mbaɗama kinɗe kinɗe
goto kala e woodi to jomiraɗo subhanahu wa taala o halfindi jaadi e so wambaɓe leñol ngol noon jooɗima joodima e gendiyankoɓe leñol ngol Allah waɗi ko haani hadi men woɗɗoy noon ja o ko tewi ba Ousmane Sabba en so kettima ɗo beltoɗo jaadi Bocar Alpha Salif Samba Souleymani Ali waw Ibrahima Kane noddir heɗo Demba Lasa guiɗo men noon Ousmane Soumari to ɗo kañum on guiro Harouna Bilal en tawde jahira wa kay Aliou Dialalo fa sare timbo wuli Facebook ko goto e walla o wi bakari tugal aduna ko baɗɗe tati hanke hande e janggo kono kala duttuɗo e joomum woppi janggo wimi ko woni o wimo jiiɗa fof won conseil mo jooɗi saabu a yii hanki a yii hande sa ruttima e jooɗe janggo woni heddi ɗum noon wasi men faade leñol ngo ko tinnoɗen no feewi tinnoɗen ndenten tinnoɗen janggen tinnoɗen gollen e so neɗɗo wiyama ko pullo o dañi gueɗal mal ngal saabu kala biyaɗo ko pullo kam namtaki tawi ko juulɗo ñagoɗen ko yimɓe moƴƴi ɗum ñaguiɗenal kono so neɗɗo wiyama kadi ko almudo siraji diine o dañi gueɗal e l'islam so neɗɗo wiyama kadi ko Madina Gounass laajo e walla ko jiɗɗo Madina Gounass walla ko almudo dental ngal e alhamdulillahi rabbil alamina Allah o dañi gueɗal ceerno Alhaji Mahmoudou Jalaluddine Ba o wi bakari tukal aɗa andi Madina Gounass on ko Allah hokki ɗum sa ummima ɗo e Madina Gounass ka Gounass yanke to jaaɗa fof Madina Gounass nena rewema wadde noon hoɓɓe ɗoɓe e wonɓe toɓe fof ɓerɗe ko goto ya o ko tiwi en calmini pulagol dokken bandiraɓe goto kala alhamdulillahi rabbil alamina ala en gandi ɗen cohli konngol mum hande lappol seede pulago min kusira ɗum gasi kala e saaha min garta en weltinde bandiraɓe bisimilla ma jarama no fewi mataw joni ko giɗo gendi pulaar o salmina o waɗa ko yewten en o tongo e toɓɓere men he toɓɓere men mbiɗen ko diine e pinal woɗa ko artanin hen kankone ko almuɗo pulaar kono kadi ko jangguinowo pulaar Samba Madi Alpha Ba Dalal Ba kañumne ma artani hen so Allah jaaɓi o sa artan